Immorde e goonga o. Hattaali ɗon, yukhrijuna ar-rasula, hiɓe yaltinde Nelaaɗo on, wa iyyakum, wondude e mooɗon, bi maana ka koɗanɗe mooɗon. Tawi ko ɓe woni waɗirde ɗum, an tu'minu, ko nde tawnoo on gomɗinii billahi, Allahu on, rabbikum, Allahu jeyɗo on o. In kuntum, si tawii on laatike, kharajtum, on yaltii, jihaadan, tinnagol, fii sabiili, e laawol an ngol, wabtigaa'a, e ɗaɓɓugol, mardaati, yarluyee an o. Wi maanaa nde wonnoo ko ɗum yaltuɗon fii mum, wota on jogito ɓen yiɓɓe. Tusirruuna, tawa hiɗon suuɗude, ilayhim, faade e maɓɓe, bil mawaddati, ka giggol, tawi non hiɗon anndi wonde, wa ana min a'lamu, miɗo anndi, ma akhfaytum, kon ko suuɗuɗon, wa ma a'lantum, e huunde ko feññinɗon. Wa man yaf'alhu, wonɗo woo, wonɗo huuwuɗo ɗum, ɓaawo ngol laawol ɗoo, minkum, immorde e mooɗon, faqad, haray ko pellet, dalla, o majjii, sawa as-sabil, hakkunde laawol ngol. Haray ɗee ɗoo aayeeje ɗe annduɗen fii muuɗum, Allah tedduɗo mawɗo on no haɗude ɗoo gomɗinɓe ɓen, nde ɓe jogitoo heeferɓe ɓen weldiɓɓe. Foti non ɓen heeferɓe ko Yahuud, maa ko Nasaara, maa ko Majuus, maadaama on tigi ko keefeero, yedduɗo Allah tabaaraka wa ta'ala, saliiɗo gootoyaagal Allah, haray no harmani julɗo on ka o jogitoo mo weldiɗɗo. No harmani julɗo on ka o jogitoo mo yiɗondiraaɗo. Ko waɗi non ngol adday ko wiyetee kon wallondiral, ngal maraa keerol. Hara wonaa, ina fii wallondiral fii diina wonaa wooleede. Huuwondiral ka diina no, huuwondiral ka aduna no dagi, na fii wallondiral aduna wonaa wooleede. Wan non wallondiral ka aduna, huuwondiral ka aduna no daganii julɗo ka o huuwondira e mo hinaa julɗo. Ɗee balɗe ɗoo hiɗen jannga hadiis ka fiqhul mu'amalat, Bulughul Maram, wonde Alyahuudaajo adduno conci yeeyeteeɗi Madiina. Neene Aysa wi'i yo Nelaaɗo nel e makko ñawloo conci ɗiɗi, haa nde neweendi heɓi ko yoɓira. Nelaaɗo neli e makko yo o ñawlu ɓe conci ɗiɗi, o salii. Ɗum ɗon tindini wonde no dagii ka julɗo sooda e junngo keefeero, ka ñawloo e junngo makko, ka luɓoo e junngo makko. Ɗum no serti e weldigal. Weldigal e gollidugol fii aduna no serti. Yimɓe buy non ɗum no ukkondirani ɗum. Ko ɗum no naadude ɓe e wowlugol ko ɓe wowli woo e fii yimɓe diina ɓen. Sala nana goɗɗo ɗoo jooni no aybina leydi Makka ndin, yeesooɓe leydi Makka ndin, ko fii honɗum ɓe jaɓiri ambassade leydi kaariiri ka maɓɓe, ko fii honɗum ɓe naɓiri ambassade maɓɓe e leydi kaariiri. Nelaaɗo imminaano goɗɗo e heeferɓe ɓen, ɓe wowaano nelde, ɓe wowaano imminde woɓɓe goo, ɓe nela ɓe e lamɓe heeferɓe ɓen. Lamɓe heeferɓe ɓen wowaano nelde woɓɓe ka maɓɓe, ɓe werna ɓe, ɓe defanda ɓe, ɓe dankoo ɓe. Ɗum woowaa waɗde? Ɓe woowaa golludude fii golleeji aduna? No woowi. Tamarooje ɗen Khaybara, ko kamɓe homɓe wonnoo golludude fii remugol e dankagol tamarooje ɗen Khaybara? Kamɓe e Yahuud. Ɗon jamaa yo wattan hilla e ɗii piiji. Taw on tigi wowlu ko anndaa. Hannde non muskila on no yaaji moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Karamokoojo wowlataa konngol si wonaa faalaaɗo o, faalaaɗo wowlii kala ko faalaa, dartike kala ko faalaa. Ko muskilaaji moolanaaɗi. Jamaa on wakkiloto jannga sariya. Nde goɗɗo no yewta fii sariya, yo janngu sariya. Yo janngu sariya, Qur'aana e sunna, o jannga fiqhu. Taa kadi himo mari karamoko, ko janna mo fiqhu. E ko nanndi hen, foti ko fiqhul ibadat, maa ko fiqhul muamalat. Ndo ko naatuɗum e fiqhul muamalat. Gollidugol e goɗɗo, foti ko fii njulayaagal, maa ko fii wonwu ko woni e golleeji dagiiɗi ɗum ko jeyaa ɗum ka fiqhul muamalat. Buy non no hittini, amma fiqhul ibadat, anndugol no salligorte, no juulirte, no hoorirte, no sakkirte, no hajjirte, no jama on buy no janngude. Hay si tawi alaa ka mowteede, kono no janngeede. Kono amma ko wiyetee kon fiqhul muamalat. Ñaawoore fii njulayaagal e no njulorte e ko dagii e ko dagaaki. Fii gollidal, foti ko suuseete, maa ko nanndi hen. Janngugol ɗum, ko honɗum diina men kan wi'i fii ɗum? Ɗum ɗon no lo'i e jamaa on, hay wonɓe janngude ɓen. Zan haray no wattante hilla moƴƴa, weldigal ka ka ɓernde wonata. Huuwondiral ko ka kene wonata. Hiɗa jogii ko o faalaa, o ara o sooda e junngo maa. Ko huuwondiral kenewal. Himo jogii ko faalaɗaa, yaha sooda e junngo makko. Marsandiisiiji buy ko e junngo homɓe wona soodoyeede? Ñaameteeji buy ko e junngo homɓe wona soodoyeede? Ko mbo wiide ɗum no harmi? Tan jamaa on yo wattan hilla e ɗee toɓɓe moƴƴa. Kono tawde Allah tabaaraka wa taala no rowtira neɗɗo huunde, o ƴettoo nde, o inna ko huunde nde Allah rowtiri mo nden, ko nden o rondoto. Taa ko huunde nde Allah anndi o hewtanaa rondagol. Ko ɗum waɗi si Allah rowtiri mo nde. Allah ko waawuɓe donngal ngal, hannduɗuɓe e donngal ngal, ko ɓen o rondi ngal. Waɗugol fatwa, waɗugol qada, wonugol qaadi, wonugol mufti, e ko nanndi hen. Ɗum Allah rondaa hay gooto e men enen ɗo. E wawɓe wano meɗen. Ronɓe Allah rondi ɗum ɓen no ton. Jooni non goɗɗo ndaara ko Allah rondaa mo kon, o inna ko ngal donngal o rondoto. Hara o anndaa ko Allah rondi mo kon. O senndindiraa ɗum ɗon e ko Allah rondaa mo kon. Kaa ko on ɗum? Almuhim, ɗee ɗoo aayeeje ka fuɗɗoode oo ɗoo suura, karamokooɓe tafsir ɓen ɓe wi'i, sabaabe jippagol ɗee ɗoo aayeeje, ko sabu sahaabaajo gooto no innee Haatib bun Abi Balta'ata, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Oo ɗoo, ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hebilike fii yahugol fatuhu Makka, udditoygol Makka. Oo ɗoo wi'eteeɗo Haatibu bun Abi Balta'ata, ko o tawaaɗo e ferɓe ɓen. Ko Madiina, Makka o hoɗunoo, ko Makka o feri, o ari Madiina. Kono ferɓe Makka seenii Madiina ɓen no feccii pecce. No woodi wonɓe tawɓe ko citoyen ɓe jeyaaɓe Makka, jeyaaɓe e Quraysh. Hay ɓe hinaa julɓe ɓen ton ko musiɓɓe maɓɓe. No woodi woɓɓe tawɓe ko arnooɓe hoɗi ɗon, kono ɓe maraa ɗum musidal kamɓe. Haatibu oo ɗoo no tawaa e maɓɓe. Jooni non hiɗen anndi siɗɗankaaku, siɗɗoyaagal, ko adday ɗum yurmondiral, hay si tawii ɓe fottaa e diina. Naw'an ma. Jooni non ɓay Nelaaɗo fokkitanii fii fatuhu Makka, ɓeynguure Haatibu nden no Makka, o maraa musiɓɓe ton, si arde gere yani, ay si yahaama, anndaa ko honno yaltiroyta, anndaaki ko honno yaltiroyta. O maraa ko dankanoo mo ton ɓeynguure makko nden. Tawi sonnaajo no iwnoo Makka ari Madiina, Qurayshiyankeejo, ɗaɓɓirgol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ballal. O silmaali. Ɓay o ari, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndii mo, "A silmii, ko ɗum addu maa?" O inni, "Oye, mi silmaali." "Ko ɗum non addu maa?" "Miɗo heɓi maapa, ko onon musiɓɓe am ɓen ka dambe, yo on wallan." E siɗɗankaaku watta kon. Nelaaɗo inni, "Ko honɗum accuɗaa, hanto accuɗaa sukaaɓe Makka ɓen, saliiɓe Lislaam ɓen?" O inni, "Gila Badiri feƴƴi, ɓe ɗaɓɓi ko yimoowo nun. O inni huwondiral huunde alaa hakkunde an e maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nodditi cuuɗi Qurayshi ɗin, inni kaari arii, mo faalaa yo wallito mo, wallitee mo. Haɗa wallondiral. "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din." No aayeeje ɗen ardoyta ɗo. Haɗa wallondiral si tawi wona wonɓe mi haɓude ka diina. Ɓe wallitii mo. Ɓe waɗani mo conci e ñaametee, o hokkiti yiltitagol Makka. Haatibu windi leeter. Inni ko min Haatibu bun Abi Balta'ata, haa e koohooɓe Qurayshi ɓen, haray miɗo humpita on wonde Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o hebilanike yahugol ka mon, haray wattani e hilla. O ƴetti leeter on, o jonni debbo on, o jonni mo diinaarje 10, yo hewtinoy leeter on koohooɓe Qurayshi ɓe. Allah tabaraka wa taala yamiri Jibriilu kisan alayhi salatu wassalam yo ar o humpita Nelaaɗo. O ari o humpiti Nelaaɗo. Nelaaɗo immini Ali ibn Abi Talib e Miqdad e yoga e sahaabaaɓe yo ɓe yahu sonnaajo, ɓe tawoyay sonnaajo nokkel kaari. Nelaaɗo sappanii ɓe ka ɓe tawoyta mo ɗon. On no jogii leeter, ɓe hendoo leeter on no ɓe hendorta mo woo non yo ɓe hendo mo ɓe adda. Ɓe immii ɓe yehi ɓe tawi sonnaajo on e nokkuure ka Nelaaɗo sappanii ɓe ɗon. Ɓe hewti ɓe lanndaaki mo si mo jogii leeter. Ɓe wi'i addu leeter on. O wi'i leeter hombo? Mi jogaaki leeter. Ɓe inni addu leeter on. Riwaaya goo wi'i ɓe jippini kala ko bagaasi makko on, ɓe furoyi fof petto muuɗum ɓe yi'aali. Tawi himo waɗi leeter on ka nder morɗi makko, ka sukundu hoore makko, o moori e hoore leeter on. Riwaaya goo wi'i, ɓay wonii ɓe yi'aali few, ɓe inni, "A oo ɗoo, en faamaali ko honno woni." Ɓe fokkiti yiltitagol on saa'i Sayyidina Ali e sorti kaafa kan. O inni, "Sa addaa leeter on, ko waɗi non mi fenaa e hoore maa, Nelaaɗo kadi fenaa. Nelaaɗo ko goonga wowli. Ko pellet hiɗa jogii leeter. Sa addaali mo, ɓi soppay leggal daande maa ngal." Ɓay o tawi woni soobe on saa'i o yaltini, o firti morɗi makko ɗin, o yaltini leeter. Riwaaya goo, ɓe wi'i, "Sa addaali leeter on, men ittay conci e maa haa daroraa no Alla tagiri maa." Ɓay o tawi ɗum ɗon fow, o yaltini leeter on. Ɓe ƴetti leeter on, ɓe fontaali mo. Wan non Nelaaɗo ko inni ko ɓe addoy leeter on. Ɗaare needi sahaaba en. Naam, ko ɗum waɗi mawɓe men ɓen no eseyiraynoo goɗɗo anndugol si tawi ko o maroowo gunndoo maa si tawi ko honno jonnugol mo goɗɗum, maa nelugol mo fii goɗɗum. E ko nanndi he. Isan, o addi leeter on, leeter on fontaa yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o jannga. Kono Nelaaɗo hawjataa. Ɓe nelani Haatib bun Abi Balta'ata radiyallahu anhu. O ari. Ɓe inni, "Hiɗa anndi fii oo leeter?" O wi'i, "Hii." Ɓe wi'i, "Ko fii honɗum fawmaa waɗugol ɗum?" O inni, "Wallaahi ko an yo Nelaaɗo, mi sikkitaake fii Lislaamu gila mi silmi. Mi añaali Lislaamu gila mi yiɗi Lislaamu. Mi yiɗaali keeferankaaku e keefeero gila mi yalti e keeferankaaku. Mi waɗiraali ɗum sikkitagol fii Lislaamu maa añugol Lislaam. Ko waɗirmi ɗum, onon ɗoo fow hiɗon mari musiɓɓe Makka. En fokkitii Makka. Kamɓe fow fokkutuno. En fokkitii Makka. Onon ɗoo fow hiɗon mari musiɓɓe. No gasa ko dankanoo on ɓeynguureeji mon ɗoo e siɓɓe mon wonɓe ton ɓen maa ɓeynguureeji mooɗon, min mi maraa ton hay gooto. Ko waɗirmi ɗum, ko fii si ɓe hendike oo leeter, yo ɓe jogito oo ɗoo leeter, ɓe inna, maanaa, ɓe jogitoo ɗum ɗon sabu ɓe dankanoo lan ɓeynguure an nden. Maa alal aqal hara ɓe yanaali e maɓɓe, ɓe waɗi ɓe ko boni." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko goonga o wowli. Ɓe jaɓani mo nganto makko ngon. Ɓe feli mo, ɓe terti mo, ɓe inni wata wattu. Kono ɓe jaɓani mo nganto makko ngon. Kenen goɗɗo no waɗa huunde, tawa si tawi wonaa anndiraaɗo, tawa no mo mari nganto. On saa'i Sayyidina Umaru immi radiyallahu anhu, inni Nelaaɗo, "Accu mi taƴa daande o naafiqiijo." Nelaaɗo maaki, "La, a anndaa o tawano Badiri." Ɓe maaki, "Ko honɗum anndin ma No waawi Allah ƴeewi yimɓe Badiri ɓen, o ndaari yimɓe Badiri ɓen, o inni ɓe, "Golle ko faala ɗon, mi yaafanike on." Allah tabaraka wa taala jippini ɗee ɗoo aayeeje, waajagol mo e waajagol kala julɗo, e ɓangingol ñaawore. Hannde kadi ko ɗum yimɓe usul ɓen innata, la ibrata bi khususi sabab, walakinna al ibra bi umumil ma'ana. Hannde kadi ɗum ɗoo ko ñaawoore, naa fii Haatibu tun. Ko kanko woni sabu, maanaa ko gollal makko ngal woni sabu aayeeje ɗen jippi, kono ñaawoore nden ko huuɓutunde. Ko ɗum waɗi o innaali ɗoo yaa Haatib. Ko o inni ko yaa ayyuhalladhina amanu. Yaa ayyuhalladhina amanu. Hannde kadi kala siforɓe sifa iimaanu on, ndee ɗoo ñaawoore wonde arde no hippi e hoore maɓɓe. Daganaaki on tigi ka o jogoo keefeero weldiɗɗo. O yiɗa on tigi ka ɓernde makko, o yiɗa golleeji makko ɗin. Faamen non kadi, yo taw wonaa mahabba tabi'i. Mahabba no feccii pecce. Wano khawfu feccori pecce. Khawfu no woodi khawfu tabi'i e khawfu sirri, ma khawful ibada. Mahabba kadi ko wano non. Mahabbatu tabi'i no woodi. Naam. Giggol ngol Allah tagi e aaden, masalan, yo Allahu dandu jooni, si tawi mawɗo aaden wonaa julɗo, ko keefeero. Haray iwi ko ben makko, si ko ben makko. Haray ko neɗɗo yiɗata ben kon, himo yiɗi mo ber ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko wiyetee ko mahabba tabi'iyya. Maa goɗɗo ƴettii ɗoo jooni ɓeyngu katolikiijo, ɓay ɗum no woodi. Maa ɓeyngu yahuudiyankeejo. O añu mo so o ƴetti mo kaa ko honno? Idan, giggol ko wonata hakkunde aaden e ɓeyngu muuɗum, giggol ko wiyetee kon mahabba tabi'iyya. Ɗum ɗon iwa, ɗum wona alaa hakkunde maɓɓe? Ɗum no hakkunde maɓɓe. Hinaa ngol ɗon giggol wonaa woleede fii muuɗum. Ko giggol wondungol ngol e teddingol, wondungol e mawningol, wondungol e ɗoftagol, e ko nandi hen, e ko nandi hen. Waɗaygol haa ɗoftoo mo yiɗi on, waɗa ko o faalaa kon, acca ko o faalaaka kon. Ko ngol ɗon giggol, giggol wi'eteengol ngol giggol dewal. Ko ngol ɗon Allahu tabaraka wa taala haɗi ɗoo. Piiji ɗin no woodi, piiji goo taa hiɗi mari tafsil, fiqhu majji no woodi. Idan, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ɗoo ko huunde huuɓutunde. Tulquna ilayhim, tawa hiɗon werlaade e maɓɓe bil mawaddati giggol, maa hiɗon werlaade e maɓɓe humpitandeeji ka giggol. Wa qad, jooni non e hoore le, kala ko waɗata haa añon ɓe kon, ɗum hino présenti. Sababuuji waɗayɗi haa añon ɓe ɗin, waɗayɗi haa tawa on yiɗaali ɓe ɗin, ɗin no wooda. No tawa e ɗin sababuuji honɗum? Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi. Ɓe yeddii ko ko ari on immorde e goonga. Ɗum ko go'o e sababuuji waɗayɗi haa añaa keefeero. Ɗiɗi, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Hiɓe yaltinde Nelaaɗo on wondude e mon ka galleeji mon. Tawi ko honɗum e bonnere bonnuɗon haa ɓe waɗi ɗum? An tu'minu billahi rabbikum. Ko fii on gomɗinii Allah jeyɗo on on. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah. Naam, wota on jogito ɓe weldiɓɓe in kuntum, si on laatike, kharajtum jihadan, on yaltii tinnagol fii sabiili e ɓantugol laawol an ngol, wa btigha'a e ɗaɓɓugol mardaati yarluyee an on. Maadaama ko ɗum yaltanɗon, tawa on jogito ɓe weldiɓɓe. Tawa tusirruuna, hiɗon suuɗude, ilayhim, faade e maɓɓe, maanaa gunndooji, bil mawaddati, ka giggol, maanaa yiɗugol, ɗo noon wonaa yiɗugol heeferɓe ɓen, yiɗugol fii haaju mum e ko nanndi hen. Wa ana, e hoore kadi hiɗon anndi le, wa ana min a'lamu, miɗo anndi, bima akhfaytum, kon ko suuɗuɗon, wa ma a'lantum, e kon ko feññinɗon. Wa man yaf'alhu, kala huuwuɗo ɗum, minkum, immorde e mooɗon, ɓaawo haɗoore nden arde, faqad, haray ko pellet, dalla, o majjii, sawa as-sabil, hakkunde laawol ngol. No tawaa kadi e sababuuji ɗi hino waɗa haa añon ɓe, nde tawata, nde tawde in yathqafukum, si ɓe foolii on, si ɓe heɓii doole e mon, si ɓe heɓii laawol e mon, yakunu, hiɓe laataade, lakum, wonande on, a'da'a, ayɓe. Ko ɓe ayɓe mon ngoy, kono si ɓe heɓii doole, ɓe feññinay ko ɓe añi on. Kadi wa yabsutu, hiɓe fontude, ilaykum, faade e mooɗon, aydiyahum, juuɗe maɓɓe ɗen, nanngugol e piigol e kala ko juuɗe gollata e lorra, Wa alsinatahum, e ɗenɗe maɓɓe ɗen, yennugol e aybingol e kala ko ɗenɗe lorrata. Ɓe wefta ɗum ɗo e mooɗon bissuu'i, bone. Kadi wa waddu, ɓe yelike, ɓe yiɗi, law takfuruuna, hara on yeddayno. Ɗum ɗo fof ko ilaluuji waɗayɗi haa añon ɓe. Go'o, ɓe yeddi goonga arɗo on on. Ɗiɗi, hiɓe yaltinde Nelaaɗo, ɓe yaltina on ka galleeji mooɗon. Tati, si ɓe heɓii laawol e dow mooɗon, hiɓe wonande, ɓe feññinanay on ngayngu. Ɓe wefta juuɗe maɓɓe ɗen e mooɗon, e ɗenɗe maɓɓe ɗen lorrugol on. Nayi, ɓe yelike kadi nde yeddon. Jooni, si tawi goɗɗo inni, "Aa, ko ɓay ko min siɓɓe, maa ɓay nafoore, si min yiɗindiri, si min yiɗii ɓe, min heɓay toon nafoore adnayankoore, jawdi maa ko nanndi hen." Allah inni, "O'o, lan tanfa'akum." Alaa nafude on, arhamukum, enɗam mooɗon ɗan, wala awlaadukum, wonaa ɓiɓɓe mon ɗen, ɓiɓɓe mon ɓen, ɗum alaa nafude. Ko an non kamɓe, la yarqubuna fiikum mu'minin illan wala zimma. Aaya goo, wala, la yarqubuna fiikum illan wala zimma. Kadi yawmal qiyamati, ñande darngal, yafsilu, ñalaande darngal nden senday, ma Allah sendoyay baynakum, hakkunde mooɗon. Ko waɗi non, maadaama wonaa huunde wootere hooliɗon, hinaa huunde ko wootere golluɗon, fewndo wuuruɗon, si darngal ngal darike, aray on serti. Wallahu, Allahu on, bima, huunde wo huunde, ta'maluna, ko wonɗon gollude kon, basirun, ko o sutiiɗo. Allah non anndini nde ɗo toɓɓere, ko toɓɓere annabaaɓe ɓen ɓe fop. Hinaa onon woni ko attaa yamiriidi ɗum ɗo, maa haɗiidi ɗum ɗo. Hiɗon mari mo ñemtinon e ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi o inni, qad, ko pellet, kanat lakum, laatanike on, uswatun, ñemtinal, hasanatun, labaangal. E nde toɓɓere ɗo, e ko hinaa nde toɓɓere ɗo. Fii Ibrahima, e fee annabi Ibrahim, walladina, e ɓen, ma'ahu, wondunooɓe e makko ka gomɗinal. Iz qaalu, nde ɓe wi'annoo, li qawmihim, yimɓe maɓɓe ɓen, inna, tabitii menen, bura'aa'u, ko men pottintinaaɓe, ko men pottitiiɓe, dandiniiɓe, minkum, immorde e mooɗon. Wa mimma ta'buduuna, e immorde e kon ko wonɗon rewde, min duunillaahi, ko hinaa Allaahu on. Kafarnaa bikum, men yeddii on. Wa badaa, feeñii, baynanaa, hakkunde amen, wa baynakum, e mooɗon, al adaawatu, ngayngu ngun, wal bagdaa'u, e konnaagu ngun, abadan, pooma. Pooma, hattoode alaa. Hattoode alaa, hattaa haa tu'minu, gomɗinon, billaahi, Allah, wahdahu, kanko tun. E tan, annabi Ibrahima kadi, yimɓe makko ɓen ko nii ɓe wondirno. Maadaama hari wonaa ɓe julɓe, ko ɗum ɗo annabi Ibrahima e gomɗinnooɓe annabi Ibrahima ɓen wonnoo ko jogitinoo hakkunde maɓɓe e yimɓe maɓɓe ɓe gomɗinaa ɓen. Ɗum ɗo wiyetee alwalaa'u wal baraa. Ɗo ko asili moolanaaɗo e usuluuji diina men kan. Asili moolanaaɗo e usuluuji diina men kan. Amma annabi Ibrahima wowlanno yimɓe mum ɓen, maa ben mum goɗɗum, ɗum ɗon wonaa yo ñemtin mo e ɗum ɗon. Honɗum woni ɗum? Illa qawla Ibrahim, si wonaa konngol annabi Ibrahima ngol o maakanno li abihi, baaba en makko, la astaghfiranna laka, arma mi insinano ma. Ɓay baaba makko inni wahjurni maliyan, o wiino sa astaghfiru laka, arma mi insinano ma, kono non wa ma amliku laka, mi jogitanaaki ma min Allahi, immorde e muyɗe Allah ɗen e lette Allahu ɗen, min shay'in, immorde e hay huunde. Amma ɗum ɗo, on newnanaaka jokkugol annabi Ibrahima e ɗum ɗo. Amma aranun ɗum, ko o wi'i kon, ngayngu no hakkunde men, men yeddii on, ngayngu e konnaagu no hakkunde men, ko yo ñemtin mo e ɗum ɗon. Amma ko o inni kon ben makko, mi insinanto ma, on newnanaaka ɗum ɗon, ko ɗum daganaaki julɗo ka o insinanoo keefeero. Bi maanaa o toroo yo Allah yaafo keefeero. Si tawi keefeero on no wuuri, haray no dagano ma ka toroɗaa Allah yo Allah fewnu mo. Yo Allah jaɓin mo lislaam. Kono yo Allah yaafano mo la. Naam. Rabbana, yaa an Joomi amen, alayka tawakkalna, ko e dow maa woni ko men hoolori, wa ilayka anabna, ko ka maaɗa men woni tuubude men rutto, wa ilayka almasir, ko ka maa kadi woni ruttorde nde. Rabbana la taj'alna fitnatan, Allah wata waɗu men fitina, bi maana wata waɗu nambara e hoore amen, lilladhina, wonande ɓen, kafaru, heeferɓe, taa ɓe liɓay nambara e hoore amen. Waghfir lana, surran men bakkatuuji amen ɗin, Rabbana, yaa an Joomi amen, innaka antal azizul hakim. Allah inni, laqad kana lakum, ko haqiiqa laatanike on, fihim, e maɓɓe, Annabi Ibrahima e gomɗinɓe ɓen, attiiɓe mo ɓen, uswatun hasanatun, ñemtinal labaangal, liman kana yarjullaha, wonande on tanƴiniiɗo no tanƴini Allahu on, on laatiiɗo no tanƴini baraaji ka Allahu on, wal yawmal akhiri, e ñalaande sakkitiinde nden. Wa man yatawalla, kala non ɗuuriiɗo hucciti, fa inna Allaha, yo anndu tabitii Allahu on, huwal ghani, kanko woni galo on, maa kanko woni yondiniiɗo on, alhamidu, yetteteeɗo o. Idan haray en ɗo on tigi wattana hilla e muɗum. Masalaaji buy non, toɓɓe buy no woodi, ɗe karamokooɓe ɓen tindini, maa ɓangini, wonde waɗugol ɗen ɗon ko jeyaa ɗum e yiɗugol ɓe. Masala wano tawtugol ɓe e ɗii feetooji maɓɓe. No 24 maa 31 woni ardude nii, tawtugol ɓe e ɗin feetooji maɓɓe, ko e yiɗugol ɓe jeyaa. E weltingol ɓe e mum, ko e yiɗugol ɓe jeyaa, maanaa ko piiji harmuɗi. E ko nannditata e sifa ɗum ɗon, ɓornagol conci ɗi ɓe hertori, wowlugol haalaaji ɗi ɓe hertori, e jikkinorgol jikkuuji ɗi ɓe hertori, e ko nannditata e ɗum ɗon. Ammaa ko ɓe hertoraa kon ɗum ɗon, ko tawata banii Aadama fof no kafi ko, wonaa fii ɗum wonaa woleede. Ammaa ko kamɓe ɓe hertori kon sabu diinaaji maɓɓe ɗin, ɗum ɗon tawtugol ɓe e ɗum ɗon, ɗo fof ko naatu ɗum e yiɗugol ɓe, maa e nanndindinagol e maɓɓe, maa e nanndindinagol e maɓɓe, no harmi le nanndindinagol e maɓɓe. Naam, subhanaka Allahumma rabbana hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam, ko honto? Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. E lannoode ngal ɗo damal, abwabu salam wal qard war rahan. O jantanike en fii ko wiyetee kon salam e ko wiyetee kon qard. Himo jantanaade en ɗo hannde fii ko wiyetee kon rahan, kañum ma e yoga e mas'alaaji qard e ko nanndi heen. Qala rahimahullah, wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, "Adh-dhahru yurkabu bi nafaqatihi idha kana marhuna." Adh-dhahru, keeci ɗin, adh-dhahru, ɓaawo ngon, yurkabu ma adh-dhahru, daabbe on, mummunte on, yurkabu, himo waɗɗeede, idha kana, si laatike mummunte on, marhunan, ko tiginaaɗo. Wa labanu darri, ɓiraaɗan wonɗan yaltude ɗen e mummunte on, yusrabu, hiɗan yaree, bi nafaqatihi, sabu depansi ko tiginaaɗo e mum on woni depansude kon mummunte o. Idha kana marhuna, si laatike mummunte on ko tiginaaɗo. Wa ala alladhi, no fawii on, yarkabu, wonɗo bakaade, wa yashrabu, o yara, bi maana wonɗo bakaade mummunte tiginaaɗo on, maa o yara kosam mummunte tiginaaɗo on, no fawii mo an nafaqatu, depansugol mummunte tiginaaɗo mo o woni waɗɗaade on, maa mo o woni yarde kosam mum on, no fawii e hoore makko depansugol on mummunte. Hadiise on rawahul Bukhari, ko Imaamul Bukhari woni ko filli hadiise on. Oɗo hadiis ko e senngo ley tiginde nden o woni. Ko wi'etee tiginde, ko tawthiqu daynin bi aynin. Karamokooɓe ɓen ko ɗum wi'ata. Ko holnirgol ñamaande nden huunde. Ko holnirgol, tiiɗinirgol ñamaande nde ñawlii nden, ñawlaaɗo on heɓa ka jogoo, o heɓa tamaw tiiɗuɗo wonde oo ɗoo ñawliiɗo mo jonnitay mo ñamaande nden. Tiiɗinira ɗum honɗum? Sabu ƴettugol huunde maa nafa, o jonna ñawluɗo on. Ko ɗum wiyetee tiginde. Misal muuɗum, mi yehii ka maaɗa, mi inni, "Akhi, ñawlam, miɗo faalaa e ñawlam mbuuɗi guluuji 10." Foti ko ko mi julora, foti ko ko mi ñaama. Mi ɗaɓɓirii ma ɗoo ñamaande. Tawa ko ñamaande moƴƴere, naa ñamaande riba. Ñamaande riba no harmi. Amma ñamaande moƴƴere, ɗum ɗon hino dagii. Wi'aa, "Mi nanii, mi jaɓi. Mi ñawlete guluuji 10 ɗin. Kono a jonnay lan, misal, a jonnay lan oto maa on." Maa ɗum a jonnay lan masin maa on. Maa won wo ko woni. Ko ɓuri jaalaade kon ko tawata waaway heɓude on guluuji 10 si yeeyaama. Maa la Alla wori heɓay ɓuri ɗum guluuji 10. Ndaa si no faamaade. Wi'aa lan mi jonnete ɗum. Min na mi nani, mi jaɓi. Mi ƴetta kon ko lanndiɗaa, mi jonne. Misal wano ka meɗen jooni, ɓay o wowlii ɗoo fii mummunte. Ɓay na jonnay lan nagge maa ngen. Nagge maa ɓeynge ngen, a jonnay lan nge. Nge wona e junngo am. Haa yoɓaa lan ko ñawliɗaa lan ko. No selli ka ñawlaaɗo on wi'a ɗum ka sella? No selli. No dagi. Allah tabaaraka wa taala kanko tigi inni farihanun maqbuda. No selli ken. Tenti fewndo ka zamanuuji ɗin boni ɗon. Haray jooni non miɗo mari nagge ɓeynge, mi ñawlike ma guluuji 10, mi jonnii ma nagge am ɓeynge ngen. Haa mi yoɓe mbuuɗi ɗin. Nden tiginde no mari ñaawoore. Ñaawoore nden tiginde, ko tiginaa kon, bi maanaa kon ko jonnumaa mi an o ñawluɗo lan, ko hombo e men jeyi ɗum? Ko min jonnuɗo ma on jeyi. Naa an jeyi dey. Ko min jonnuɗo ma on jeyi. Ka asili, ɗum no wayi wano no ñamaande wallinirtee, no kalifu wallinirtee non, ko non ɗum duwaa wallinireede. Naa yaa haajitor. Si ko oto jonnoɗaa, naa yaa inno a ƴettay mo jindira. Naa yaa inno a waɗiray mo transporteur. E ko nandi hen. Laa ngal ko gaareteengal. Ko tiginɗo on jeyi. Hinaa tiginaaɗo e mum on jeyi. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, ñande ñawliiɗo ma on yoɓu maa ko o ñawli maa kon, ko yaa ƴettu ɗum no o jonnir maa non jonnitaa mo. Ka fewndo jaahiliya, si tawii daatu waɗaama en waɗii lewru, lewru ndun timmi, mi heɓaali guluuji 10 on. Aada maɓɓe on nun ka fewndo jaahiliya, ka daatu on timmi wo, tawi ñawliiɗo on heɓaali ko ñawlii kon, haray kamɓe ñawlaaɗo on jeyii tiginde nden. Islaamu kañum ni la. Si daatu on timmii, ñawliiɗo on heɓaali ko o yoɓira, ɗum jeynaali ma tiginde nden. Si tawii non tawii alaa heɓaade few, on saa'i hiɗa waawi yahude ka yeesoojo on, hollaa mo huuwondiral mon ngal, kanko yeesoojo on himo waawi yamirde nden huunde nde yeeyee, maa mawɗo gorol on, jon konngol ngol do, o yamira huunde nden nde yeeyee. Si nde yeeyaama guluuji 11, o ƴetta guluuji 10 on, o jonnita on ñawliiɗo on, wuluure nden o jonnitammi min. Si nde yeeyaama guluuji 9, ñawlaaɗo on hendoo guluuji 9 on, wuluure heddii nden ko woni ñamaande e hoore e daande an. Woni ñamaande e daande an. Ɗum ɗo woni fii ko wiyetee kon tiginde. Jooni non, si tawi ko mummunte en wi'i nagge ɓeynge, kadi fere, dépense, nde tiginde Hinaa ñawliiɗo on mo tiginde nden jonnaa on fawi. Wallinɗo tiginde nden on, nde wonno kanko jeyi, ko kanko fawi fawtagol nde. Si ko yowantee ɗum luwaasi, kanko yoɓanta. Si ko dépensetee ɗum, kanko dépensata. Hombo dépensata? Ñawliiɗo on, jommum. Nde wonno ko ñawliiɗo on jeyi. Hein? Kono non, si ar arde, jonnaaɗo tiginde nden, tawa himo yahude o addana mummunte on haako ko o ñaama, mo ƴooganoyde mo ndiyan ko o yara. Hein? Himo dépensude. Himo dépensude. Haray himo newnanaa waɗɗagol mummunte on, si ko mummunte waɗɗeteeɗo, himo newnanaa waɗɗagol mo embere ko woni dépensude ko. Embere ko o woni dépensude kon. No waawi wa si tawi waɗɗagol makko mummunte on ko coggu ko o dépensi kon. Ko ɗum waɗi si tawi o dépensi misal embere mbuuɗi 1000. Tawi immagol ɗo yaha Kakata, mo luway mummunte, immagol ɗo yaha Kakata ko 1500. Ina yo ƴettu mo ɗo waɗɗo yaha Kakata o arta. Ko waɗi non ko o dépensi mo ko yonaa fii luwaasi distance on. Ko yo taw si o dépensi 1000, ko embere ka yaarete 1000, ko embere ɗum ɗon o waɗɗoto mummunte on e muɗum. Si tawi mummunte on ko marɗo ɓiraaɗan, o dépensi mummunte on, himo newnanaa ɓirgol mummunte on, o yara embere yer ko o dépensi kon. Hein? No ndaa si faamike. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Az-zahru yurkabu bi nafaqatihi idha kana markuban, wa labanu darri yushrabu bi nafaqatihi idha kana marhunan, idha kana marhunan." Ka wona ɗum on ton? "Idha kana marhunan. Wa ala alladhi yarkabu wa yashrabu an-nafaqa." Rawahu al-Bukhari. Zan ɗum ɗo ko tawa ɗum e ko yowitii, yoga e ñaawooje yowitiiɗe e ko wiyetee kon tiginde. En anndi tiginde ko huunde jonnaande. Ñawlaaɗo on fii yo hoolo artirgol ñawliiɗo on ko o ñawlii kon. Nden kon ko wallinaa, ko ñawliiɗo on jeyi ɗum, wonaa ñawlaaɗo on. Ko ɗum ɓe innata milkun lirrahini lal murtahin. Ko jeyal ñawluɗo on, tiginɗo on, wallinɗo tiginde nden, wonaa jonnaaɗo tiginde nden jeyi. E ko nandi hen. Naam. Qala rahimahullah, mas'ala sakkitiiɗo on wonande ma, hay si tawi jommum ñawliiɗo on heɓaali ko yoɓira, ɗum jeynaali tiginaaɗo on tiginde nden. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o maaki kanko, wa anhu, e gama makko kanko Abu Hurayra radiyallahu anhu, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaghliqu rahnu. Ko ɗum woni toon? La yaghlaqu, wata o soku, arrahanu, tiginde nden, min sahibihi, immorde e wondiɗɗo tiginde nden, ɗum woni jon tiginde nden, alladhi, on, rahanahu, tiginɗo tiginde nden. Lahu, no woodani mo kanko tiginɗo tiginde nden, ghunmuhu, ɓeydaari tiginde nden, ɓeydaari tiginde nden, nafoore tiginde nden, wa alayhi, no fawii mo, ghurmuhu, dépense tiginde nden. Hino woodani mo ɓeydaari, ko tiginde nden ɓeydii kon, si ko luwetee ɗum, masalan, si ko suudu tiginaa, wonaa ndu luweede, luwaasi on yoɓaama, ko tiginaaɗo on jeyi kaa ko tiginɗo on? Ko tiginɗo on jeyi. Ɗum ko ghunmu. Naam. Si tawi ko mummunte, o ɓeynii ton, maanaa o rimi, si ko nagge nge ɓeynii, maa si ko dammuhol. Ɓikkun rimaakun ton kun, ko tiginaaɗo on jeyi kaa ko tiginɗo on? Ko tiginɗo on jeyi. Ko wan non ko ghunmu non. Ko ɓeydaari non. Si ko ngesa mba rimi, si ko ngesa mba sawti, maa si ko dimɗe, leɗɗe ɗen rimi, ko mbo jeyi dimɗe ɗen? Ko tiginɗo on jeyi, naa tiginaaɗo e mum on jeyi. Ƴettugol ɗe ñaama daganaaki mo. An wonaa kanko jeyi. Ko tiginɗo on jeyi. Jooni non ngesa mban, si tawi ko yoɓantee mba fere, maa mummunteeji ɗin, Maa suudu ndun, maanaa taxe suudu ndun fewndike yoɓegol. Suudu ndun boni, wonaa tiginaaɗo e mun o, naa kanko bonni. Bonan hoore mun, ko mbo moƴƴintinta? Ko tiginɗo on. Wa alayhi ghurmuhu. Ngesa mban ko yoɓetee mba fii ko ayniree, ko tiginɗo on yoɓata. Suudu ndun ko yoɓanteendu taxe, ko tiginɗo on yoɓata. Naa tiginaaɗo e mun on. Ko ɗum woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, honɗum, kadi la yaghluqu rahanu, wonaa yo soku tiginde nden min saahibihi, immorde e jom mayre, allazi on rahanahu tiginɗo nde. Jooni en haldii si lewru maayi mi artiray, lewru maayi mi heɓaali, a wi'ataa wonde jooni a ko tiginmi kon ka maaɗa a jeyi. A hettataa ɗum, a woltaa fii muɗum a jeyi. La. Mi wowlay fii muɗum. Ko enen, en fof non en wowlay fii muɗum. Si tawi heɓaaki few, en yahay ka yeesoojo on, maa jon konngol en, ɓe waɗa valeur huunde nden, nde yeeyee. A hertortaa nde, inna a jeyii nde. Nde yeeyee, ƴettaa ko maa kon, ko luttiti woo mi henndo. Si tawi wonii ber ñamaande maa nden, henndoɗaa. Si wonii ko manki ñamaande maa nden, hettaa ñamaande, hettaa yeru ko yeeyaa kon, ko heddii kon winndoo e daande hombo? E daande am min ñawliiɗo on. Naa wi'ugol jooni a ɓay an tigi hiɗa anndi ɓay ko tigimmi kon en yeeyi. Nden tiginde ko fii holnir ɗum tun. Naa tippude e nden tiginde o ñawliri. Naam, ɗum ko go'o. Ɗiɗi, wa lahu ghunmuhu, kala ɓeydaano, ko tiginde nden ɓeyditii, ko tiginɗo on jeyi. Ko mummunte o rimi, ko suudu ndu yoɓanaama luwaasi, ko oto o naadii jawdi, ko ngesa mba sawti, ko leɗɗe ɗe rimi, ko jon tiginde nden jeyi. Naa tiginaaɗo e mun on jeyi. Jon tiginde nden ko ñawliiɗo on, tiginɗo on. Ko woni jon tiginde nden. Jooni non si arda ɓe yeddondira, e ndu suudu ndu ko duwaaɗo yoɓaneede taxe. O oto ko duwaaɗo yoɓaneede, mbaa ngesa no woodi ko duwaa yoɓeede. Tiginɗo on, ko tiginaaɗo on yoɓata ɗum. La, maadaama si nafoore heɓike ko kanko jeyi, ko wano non kadi si tawi fere fawike ko tiginaa kon, ko kanko fawi. Ɗo fof ko ñaawooje haanaaɗe faameede. Ko waɗi non, ko ñaawooje fii huuwondire ni, ko ɗum ɗo ɓe innata fiqhu al muamalat. Si faamaaka tun, no hasii ka on tigi yana e bakkatu, tawa himo faanditani ma o faanditanaaki. Oɗo hadis, himo ari inda, rawahu ad-Daraqutni wal Hakim wa rijaluhu thiqat, illa anna al-mahfuz, si ko woni tun ko tawata kon ko hunjaa kon inda Abi Dawud wa ghayrihi irsaluhu, ko wonde oɗo hadise ko mursal. Ɗum ɗo woni ko hunjaa kon ka Abi Dawud e ka tana Abi Dawud, rahimahullah. Qala rahimahullah, an Abi Rafi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam istaslafa, ɓe ñawlino, ɗo hadise on jannguno mo e saay, ɓe ñawlino min rajulin, immorde e gorko, bakran, hana ngelooba, fa qadimat alayhi, ari e maɓɓe ibilin gelooɗi min ibili sadaqa, fa amara, ɓe yamiri Aba Rafi, an yaqdiya, yo ɓe yoɓutu ar-rajula, gorko on, bakrahu, ngelooba makko mban. Fa qala, o wi'i, la ajidu, mi heɓaali illa khayaran rabaiyan. Khayaran rabaiyan, maana ko ngelooba tawmba, himba ɓuri mbaya ngelooba kelɗude. Himba ɓuri mbaya ngelooba kelɗude. Maana, ɓe wi'i ko ngelooba heɓuma duuɓi jeeɗiɗi. Amma bakra ko ga'un tusukun. Wiyete kon bakru ko ga'un tusukun. Amma khayar raba'i ko ngelooba heɓuma duuɓi jeeɗiɗi. Idan ko ngelooba hattuba. Himba ɓuri ko wiyete kon bakr. Ɓay gelooɗi sadaka ɗin ari, Nelaaɗo yamiri mo ɓe yamirno on yo ñawlo, yo yoɓutu ñawlaaɗo on. En janngi ɓaawo gaa ka ɓe ƴetti ngelooba fii gelooɗi ɗiɗi. Ka, ɗo ko masala feereejo. Ɓe yamiri mo ɓe yamirno yo ñawlo on, yo yoɓutu ñawlaaɗo on. yo yoɓu mo ga'un ngelooba sifa kun o ƴetti kun. O ndaari e gelooɗi addaaɗi ɗin, tawi ko kalali njani woni ton, ɓurɗi ga'un kun o ñawlii kun. O yeetii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qaala, Nelaaɗo maaki, "A'tihi, jonnu mo, iyyaahu, faade e ndin ngaari ngelooba njanɗundi, fa inna khiyaara nnaasi, ko waɗi non tabitii suɓaaɗo e yimɓe ɓen, maanaa ko ɓuraa suɓeede e yimɓe ɓen, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ahsanuhum, ko on ɓurɗo ɓe labeede, qadaa'an, yoɓugol. Ko on ɓurɗo ɓe moƴƴude maa labeede yoɓugol." Hadiise on, rawaahu Muslim, Imaam Muslim on ko filli hadiise on. Oɗo hadiis himo tindini wonde salan a ñawlike goɗɗo maaro, maa a ñawlike goɗɗo mummunte, maa a ñawlike goɗɗo conci, maa won wo ko ñawliɗaa mo. Ko tawata riba dogataa hakkunde mum. No dagi soodugol maaro, ƴettugol maaro, soodira maaro, hara jonnondiraali? Dagaaki. Ko sarti on ko yo taw wonaa ko riba dogata hakkunde mum. Wonaa ko riban nasi'a maa ribal fadli dogata hakkunde muɗum. Wonaa ko riban nasi'a maa ribal fadli dogata hakkunde muɗum. Anndi qaacidaaji muɗum ɗin ɓaawo ga. Labudda on tigi annda ɗum. Hakkunde mummunte e mummunte, riban nasi'a maa ribal fadli no doga hakkunde muɗum? Dogata hakkunde muɗum. Ka, ɗen anndi ɗum. No sella ƴettugol ngaari wattitay ga'i ɗiɗi. No sella. Ɓan non ribal fadli naata hakkunde muɗum. No sella ñawlagol ngaari, fii yoɓitoygol ngaari goo ɓaawo lewru. Ko waɗi non riban nasi'a dogataa hakkunde muɗum. Kala ko tawata riban nasi'a maa ribal fadli dogataa hakkunde muɗum, si on tigi ñawlike ɗum, o yoɓitii ko ɓuri ɗum ɗon, masalan, o ñawlike ga'un kun hitaande, o yoɓitirii ngaari ndi duuɓi 2, hino selli. Si tawii sarti alaa hakkunde maɓɓe. Ko ɗum karamokooɓe ɓen no jogii masala, masalan, hay goɗɗo jooni ñawlike mbuuɗi. Sifa ɗen lande no ara. O ñawlike wuluure. Nde himo yoɓoya, o weltoo, o ɓeyditana mo o ñawlinoo on 100. Naam, noddin. Allahu akbar, Allah. Naam, wi'uɗen hadiise on ino tindini, masalan, a ñawlike conci yaarowol ngol ko mbuuɗi 10, a yoɓitiri conci ɗi yaarowol ngol, taa ko mbuuɗi 100, hino dagi. Wa hakaza. Amma wi'uɗen karamokooɓe ɓen no mari ɗon masala, ñawlagol jooni yoɓita ɓuri ko ñawli kon, masala wano e mbuuɗi. Woɓɓe goo inni sellaa few. Ko waɗi non, no nandi e riba. Sarti si tawi woni ɓe fodondira. Amma si ɓe fodondiri kan, ɗum ɗon ko harmu, ɗum ko riba. Si ɓe fodondiri, ɗum ɗon kan ko riba. Amma si ɓe fodondira, ñawliiɗo on o ndaari tun, ñawluɗo mo on ittani mo maapa, ka weltingol mo, o okkorii mo, karamokooɓe goo inni no selli si tawi ɓe fodondira, wonaa mbooka hakkunde yimɓe ɓen, e ko nandi hen. Haray no selli, karamokooɓe goo inni haray no selli. Naam, qala rahimahullah, wa an Aliyin radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu qardin, kala ñamaande, jarra, pooɗunde, manfa'atan, nafa, fa huwa, nden ɗon ñamaande, riban, ko riba. Rawahu al-Harith bun Abi Usama wa isnaduhu saqitun. Tuugande oɗo hadiise ko fukkii ɗum, bi maana ko lo'u ɗum. Wa lahu, no woodani oɗo hadiise, shahidun, seedeejo, da'ifun, lo'uɗo, an Fadalata bun Ubayd inda al-Bayhaqi, wa akharu, e goɗɗo goo kadi, mawqufun, tawɗo ko mawquf, haa jooni ko sababuuji lo'ugol hadiise ni, an Abdillahi bun Salami inda al-Bukhari. Oɗo hadiis, sanadu makko on no wirɗaa ɗo ni ko da'if. Kala ñamaande pooɗunde nafa ko riba. Sanadu hadiise on ko da'if. Kono karamokooɓe ɓen no waɗi ijma'u e muɗum. Ñaawoore nden ko tabutunde. Kala ñamaande pooɗunde nafa, nden ñamaande ko riba. Ko honno ñaawoore nden tabitiri? Ko sabu ijma'ul ulama. Karamokooɓe ɓen no waɗi ijma'u e hoore muɗum. Ñamaande ko fii Allah waɗirte. Fii nafugol ñawliiɗo on. Amma si tawii woni ñamaande nde woni pooɗirnde nafa, haray wonti riba. Ñawlugol kan, ko riba naatata e muɗum, ñawla, masalan, ñawla wuluure fii guluuji ɗiɗi, maa wuluure e ko fawi. Ɗum ɗon kan no anndaa ko riba. Amma ñamaande si pooɗii nafa, pooɗanii ñawluɗo on nafa. Masalan, mi ñawlete kono ko sarti. Mi ñawlete ɗum ɗo kono ko sarti yaa yeeyan ɗum ɗa. Mi ñawlete ɗum ɗo kono ko sarti forcé a okkay lan huunde kaari. Maa a yeeyay lan huunde kaari. Maa ko nanndi hen. Nden ñamaande ko harmu ɗum. Ko waɗi non iwi e moƴƴagol ñawlaaɗo on woni e ɗaɓɓir ɗum nafoore. Ɗum ɗon ko harmu ɗum. Ko wan non ko ɓuri heewde kon, si tawi woni ñawluɗo on inni, si mi ñawliima ɗo, a luwinay lan ɗo. Ko ɓuri heewde ko ñawluɗo on o ɗuytay prix luwaasi on. Amma si tawi ñamaande nden ko feere, huuwondiral fii luwaasi on ko feere, ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ñawluɗo on, ñawliiɗo on no mari suudu luwinteendu, maa no mari oto luwinteeɗo. Prix makko on no annda. Ɓe huuwondiri fii ñamaande nden, ɗum ɗon feƴƴi. Ñawluɗo on wi'i, "Miɗo faalaa luwde ndu suudu ma." Ɓe yewtii ndu prix mayru on. Ɗum ɗon ko feere, ella alaa e muɗum. Kono yo taw ñawluɗo on, si mo faalaa o luwinay mo, si mo faalaa o luwintaa mo. Si ɓe fottii o luwinii mo prix mayru on, alhamdulillah. Si tawi o innii ko maa ɗuytoo, tawa himo waawi wiide o luwintaa, ñamaande nde wona ka nde woni. Kono si tawi wonaa ɗum, ñamaande nden ko yo ndu ɓannir ɗum nafa, nden ɗon ñamaande ko riba. Hadiise on no lo'i, kono karamokooɓe ɓen no waɗi ijma'u e masala on. Haray ɗum ɗo woni ko o yewti fii ɗii ɗoo masalaaji tati. Allah tabaraka wa taala faamin en faamuuji selluɗi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.